seerenɓe meɗen, denndaangal arɓe tawtoreede ɗo, kamɓe fof e kuuɓal en njettii ɓe, en njaarnii ɓe. Ko noon kadi njettirten jiknaaɓe men tawtoraaɓe ɗo ɓe, e denndaangal tan tawtoraaɗo debbo e gorko, kurko heen e mawɗo fof, en njettii ɓe, en njaarnii ɓe no feewi. Eɗen njetta banndiraaɓe fof noon e woppude haajuuji mumen, ɓe ngara tawtoreede oɗo haaju mo ngannduɗaa ko haaju lislaam. Nde wonɗo haajuuji aduna ɗi fof no keewi, kono noon ko oɗo woni haaju naftoowo aduna mo naftata laakara. Wadde en njettii ɓe, en njaarnii ɓe, en njettii kadi denndaangal jannginoowo Alqur'aana gonɗo e wuro he. Kamɓe fof e kuuɓal en njettii ɓe, en njaarnii ɓe. Kono eɗen njetta kadi oɗo Ustaas Mouhamadou Siraji Soh, mo ngannduɗaa ko kanko jooɗanii en ɗo, omo jannginana men sukaaɓe ɓe. Enen fof eɗen nganndi hannde cukalel no wayi mettude gondigal ni, kono fof mum e waade noon, omo muñi, e omo wondi e maɓɓe, omo janngina jamma e ñalawma, o alaa fooftere. Wadde noon en ngalaa njoɓdi makko, ko Allah tan waawi yoɓde mo, Allah kadi woni joɓoowo, yo Allah yoɓ mo moƴƴere. E ƴettuɗen ɗo konngol noon koye lomtaade mawni men, Ajaratu Adama Ba. Ko kanko jeyno ƴettude konngol, kono noon o wi o rokki en teddungal ngal. Eɗen njetta mo heen, eɗen njaarna mo. Wonaa waawde men noon haala, kono noon ma taw mbi ko teddungal daasetaake, roondete. So tawii yimɓe ƴettii teddungal, ɓe pawii e ma, alaa e sago anne a waddat heen tan. Kala noon ko waasi feewde heen, ko ŋakki e haala he, walla ko taataa e haala he, nganndon ko haala wayi noon, kadi kaaloowo wonaa baawɗo haalde, surtout ma haala dental. Miɗo ñaagoo heen kadi yaafuya no feewi, no feewi, no feewi. Eeyi, min njettii noon Bayel no feewi, Ceerno Bayel, min njettii ɗum no feewi, no feewi. E sabu cukalel ko koko satti wondude. Te kadi cukalel, cukalon tosoñ ko ɓuri heewde ko jannginta ko, ko sukaaɓe tokoosɓe. E so tawii jooni noon a ƴettii cukalel ma, e nanngii ngel e junngo, a daalnoyii ngel, a addanii ngel ceernaajo o, a fawii ngel e junngo ceernaajo he, aɗa anndi cukalel ngel nde ngaddataa ngel nde, alaa fof ko woni e hoore maggel. Ko ceernaajo o eti sippirde e maggel haa woodi ko nanni e hoore he. Ɗum noon, aɗa anndi ko huunde sattunde no feewi. Hay so tawii en mbaawaa wallitde mo e haajuuji makko kam, yo en eto waawde wallude mo, rokkude mo woni o. Sabu woni rokkude mo woni o, ko so tawii a ƴettii cukalel ma, a rokkii jannginoowo, wallu mo no jannganiri cukalel ngel haa o waawa joofnude Alqur'aana. Hay so ronkii reende kam, taw omo waawa joofnude. Ɗum noon, ko so a tottii ɗum, accit ɗum e cukalel he, janngina ngel, mbaasa immaade tan e ñallal gootal, ngara ndaaƴa cukalel ngel, paatinaa ngel bannge goɗɗo, walla ngoppinaa ngel, paatinaa ngel e golle galle, malla paatinaa ngel e golle gese, ko nanndi heen, ko nanndi heen. Ko ɗum woni rokkude ceernaajo o woni o. Sabu har ina satti, ina satti, njannginaa suka haa o joofna e junngo ma, ko huunde sattunde no feewi. Wadde noon ko enen mballata mo, enen fof jiknaaɓe sukaaɓe, ko enen ndaroto, mballen ɓe, njaggiranen ɓe, ndokken mo woni o, inchallahu taala. Eeyi, mi salminii noon banndiraaɓe fof, mi ñaagiima ɓe yaafuya no feewi, surtout noon ƴettude mi konngol e yeeso seerenɓam, e jiknaaɓam, e mawniraaɓam won heen. Mi ñaagiima on yaafuya no feewi. Kala ko taatii mi haala he, nganndon wonaani yiddam. Wonndo yiddam ko so mi ƴettii konngol, yo mi haal ko waawata naftude walla ko waawata naftoreede, naftorendo ngo fof. Kono noon, kaaloowo o timmaani. Timmi tan ko Allah subhanahu wa taala. Wadde noon on ñaagaama yaafuya ko taataa e haala he fof, ñaagaama yaafuya. E soknaaɓe fof noon, kamɓe njettuɗen mi ɗon e maɓɓe. Eɓe mbeltanoo Ceerno Bayel no feewi, eɓe calmina mo kadi, eɓe nduwnoo mo kadi balɗe juutɗe e battane moƴƴe. Ɗum noon, on ñaagaama yaafuya no feewi. Mi salminii banndiraaɓe fof, mi ñaagiima yaafuya. Wassalam. Ama Samba Lo o, sallallahu alayhi wa sallam. Wonno ko inde so Allah haali, inchallahu taala. So wonaa weltaare. Salamu aleykum wa rahmatullah. Weltaare ene jogii ɗo nde fuɗɗi, kono noon nde alaa to nde haaɗi. Weltaare ene jogii ɗo nde fuɗɗi, nde alaa to nde haaɗi, to banngeeji tati haa nayi. Bannge gadiiɗo, neema mo Allah waɗani en, enen fof. Sabu ko neema mo ngannduɗaa, so tawii en njettiraani mo ɗum tan, way kono won ko ngaccuɗen, ko adii fof. Geɗel ɗimmel ngel, siftorde en Ceerno Abdoul Aziz, nde wonɗo hay so tawii ina raɓɓiɗi, wonɗo yimɓe ndewdi makko hay so ko seeɗa. Oɗo haali ɗum e nder haala ɗo, ina jeyaa nokkuuji ɗi sakkitii ɗo. Aywa, ko wonaa ɗum kadi, e weltaare nde ngannduɗaa, hoddiiɓe men ɓe fof eɓe mballi en ngam yiɗde wallondirde e sukaaɓe he. Alaa o, alaa o, gila e funnaange haa hirnaange, rewo e worgo. Kamɓe fof eɓe ndarii, eɓe ndarii ngam wallude en jamma e ñalawma haa mbaawen wallondirde e sukaaɓe he. Geɗe gonngel ngel, weltanaade délégation o. Délégation o fuɗɗorii ko to Ceerno Mahmoud Jalaluddini Ba, haa e El Hadj Abou Ndiaye, haa e Ceerno Oumar Sow, haa e mooɗon onon fof, haa e jannginooɓe kala, arɓe ɗo ɓe fof, haa e dental ngal nootingal ngal fof. E caggal ɗum kadi, haa hannde, ko adii fof ko sukaaɓe ngonduɗaa, e kono kadi won ittuɓe ɓiɓɓe mumen mbaɗi ɗo. Hol wasiya mo paanta e sukaaɓe janngooɓe ɓe, kono kadi hol wasiya mo paanta e ɓeen adduɓe ɓiɓɓe mumen ene njanngina ɗo e banngeeji goɗɗi fof? Eeyi, ko yettude Allah tan, nde wonnoo suka o gudduɗo hadisaaji ɗi, o haali ɗum. Haala ka haali ka, o haali ka haala jannginoowo. Neɗɗo haade makko, aywa, wonde jannginoowo ko ma o jannga. Wadde so yiɗi heɓde martaba mo suka o haali o, fodde ko Nelaaɗo haali ko, il faut o jannga. Mbasiytoomi jiknaaɓe ɓe tan ko yo ɓe mbakkilo, ɓe ƴetta sukaaɓe maɓɓe, ɓe nawana jannginooɓe. Ɓe mbatta e maɓɓe kadi hakkillaaji. Ceerno mawɗo haalino haala wa kono noon. Kan noon, reftude heen wayi kono Ceerno Aadi wayi kono jiggaade ni, kono wonaa jiggaade. Sabu so a yiɗi suka o heɓa huunde, il faut teskoɗaa jannginoowo o. Sabu ka gaddanɗo jannginoowo o, almuudo mo ngannduɗaa, hoore nde fof ko muula udda. Aywa, mbiɗa yo won ko naatni e becce makko he. Te hoore nde alaa fof to yuli heen, to ngaska, ɗo ganndal foti waawde rewde. Jooni noon, wadde ko gerdoowo e almuudo o, haa almuudo o heɓa ko foti waawde yettoyaa to becce makko to, wadde aan aɗa foti teskanaade ɗum jannginoowo o. Temps o, mbo jogii heen o, sippiro ngo jogii heen, aɗa foti ɗum teskanaade. Aan jiknaaɗo o ngonmi haaldude noon, sabu Ceerno mawɗo haalino ɗum, radiyallahu ta'ala anhu. So a ƴettii mbo anndaa hay huunde, aywa, a nawanii mo mbo alaa hay huunde, a tottaani mo hay huunde, so artii, addaani hay huunde, wota haal hay huunde. Kan haala ko Ceerno mawɗo haali. Ɗoon jooni, wadde o woni koye haaldude ko jannginanteeɓe ɓe. Jannginoowo so heɓii no yaari tan, tawa ko omo jogii puusooɓe. Jooni noon, mbiyami jannginanteeɓe yo ɓeydo wakkilaade. Min kam so Allah, ɗo njooɗiimi ɗo, fodde duuɓi 2 puɗɗiɗen ɗo ko jannginde. Hannde waɗi en ɗum duuɓi 2. Kono fodde ɓe ngondumi ɓe, so Allah ko ɓe jaambareeɓe. Taw ko ɓe jaambareeɓe, eɓe tinni, eɓe mballa. Suko wendorta, suko arta omo tuuni. Ayo, suko so waddaama ga jiknaaɗo, jiknaaɗo meeɗa yettaade am, wii kam ɓiyam fiyaama. Meeɗa wonde. Wadde ɗum ko teskanaade ɗum jannginoowo o. Sahaa fof kadi alhaali jannginoowo ko sohlata ko, hay so tawii joomum en mbaawa, joomum en ne ngeto. Ɗum noon wadde eɗen njettanaɓe Allah, eɗen ñaaganooɓe Allah tan yo Allah ɓeydu ɓe, ɓeydana ɓe. Naane gooto e sukaaɓe haali ɗo hadisaaji, haw wi Allah wi ɓuri moƴƴude e mon fof ko jannguɗo Qur'aana kadi rutti janngini. Holko foti wonde darnde jannginoowo Alqur'aanil Karim? Eeyi, jannginoowo Qur'aan ko dañɗo caɗeele. Jannginoowo Qur'aan ko dañɗo martaba, ko dañɗo charge mo ngannduɗaa. Min, pour min, mi yiyaani hono on charge. Hay président jogaaki on charge. Sabu aan, jannginde haɗa yoɓno, taw paanditoɗaa e yoɓnaade he ko caɗeele. Wona? Jooni noon, Allah poɗɗa jannginirde. E jooni he jannginirde Allah tan, tan, tan. Alaa ko mbadduɗaa heen. So a reenaaki, a jooɗotaako. Waɗi ɗum waɗi mbimi aan jannginoowo ka dañɗo caɗeele. Il faut jannginaa sukaaɓe ɓe ko mbaawɗaa ko. Ɗum ko bannge. Holno mbaɗta noon haa wonira ɗum noon ko feere ma aan? Aywa, deuxième, geɗel ɗimmel ngel, aɗa foti kadi teskaade hakkunde ma e Allah. Par ce que jiknaaɗo kam, so a teskiima ɗum, o yoɓataama ko mbaawɗaa feewnude, a perti ko Allah ko. So a ƴetti noon fof, a totti to Allah, jiknaaɗo force tawtete. Par ce que ɗum ko Allah woni gollude ɗum. Ɗum waɗi mbimi jannginoowo ko dañɗo caɗeele. Jooni noon ko enen kam, en ƴetti fof enen jannginooɓe ɓe, en mbatti e juuɗe Allah. Yo Allah rokku en semmbe e baawɗe tan no mbaawɗen wallirde ɓee ɗo. En dañi martaba mbo hay gooto dañaani. Nelaaɗo wi noon, "Khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu." Jooni noon mbeli mane dañaten on martaba ko ma teskoɗen ko Allah ko ngollondira hakkunde sukaaɓe ɓe sabu Allah e Nelaaɗo muɗum. Sabu ko Allah tan waawi yoɓde. Allah tan waawi yoɓde jannginoowo. Jooni noon ɗum enen jannginooɓe teskoɗen ɗum no feewi, gila e dow hooram haa e goɗɗo e goɗɗo. Kono kadi ko ɗum ɓe teski kadi. Sabu jannginoowo joɓoteeɗo 100 000 ñalawma, on fuɗɗaaka. Wadde so a yii o jooɗi minitaaji 3, minitaaji 5 ɗi jooɗi omo janngina ɗi, o teskaaki heen njoɓdi ndi. Sabu won to ndi ɓuri heewde, ndini Gabon to jooɗi, ndini France jooɗi, e ko wonaa ɗum. Wadde jannginoowo, faandaare nde jogii nde e ko waɗata ko, yo Allah timminan mo ɗum. E raɓɓiɗde haala, Allah rokka mo kadi semmbe e waawde heɓde wune ñande fof, ko weeɓaani ko wune. Yo Allah rokku en wune enen.